am en kebi nyalde tat yen iri goddo hande jango fabbi jango ah mashallah tatabre maydo en mofto tiri an kam himbe noy kabbi wuro bat kauti yowa wadobe mase bo do wada message dereji fidaw be dereji bo do wancha hakkude himbe limgal o do dari limadha kullu hadha ko sabbi bini mobre ndedo e jewal ngal do ngal rewete Allah do tatabre maydo fidaw to zaman annabi sallallahu alaihi wasallam derdaw sahabo en mako noy mai o moftino himbe yende tatabrena o moftai ko anyairi an kadi ko anyairi ni to dum diina annabi jo man den ka burti mo andugo kako ba ibn mas'ud wigo to nanon bona dum diina islam a huwata minon kam mushkila min be ma to avi dum diina do kam min daran min wi ya bid'a en do haba darngal amma to avi kay min na islam min kuwata yani kanyum min tummi wiata himbe bid'a mushkila min be modon do on do len citako e mon ha islam to la citile ciko e mon ha islam ni wallahi ngala mushkila sa wallahi al mushkila kam on do biya yo min julbe do den kase min bokkana julbe se min bokkana islam amma ton bi kay min on kam ko min kuwata do na islam ade khalas min laron banno min girata hande prêtre en do ngada hunde do bonjour bonsoir amma vi islam do on wati lural kat en pami to ala kulli hal ko wadi hande mo breta tabre mando yande tatabre do ko wadi dum to ayankirbe bi ayankiri do an go maydo lar dey wa to shub ha shaytan iblis de deno majjinta himbe lanatullah ala iblis ko wadi ngel majjina himbe to ayibe yo kaydo dum bid'a be mbiya ma kaydo dum do an go maydo ya akhi en tokkeno annabi jo do irani maydo amma do sababu tatabre maydo en mofte inne man fidaa'u so tari o nangado na mo yetti mon o nangado moy hitimo mahkama to dari moy yey delliti e jotta kam nangado funa yo to be nangi himbe funa kambe na nangudo on yeccata pri e moy yetti pri man bulu wa marakaza ni kaza ayi himbe warti yo be do shar adina Allah do kambe fu be darni ko e mabbe darnde shar o be kanyum man modi be sunna wi ata yo goddo gaddo bid'a o tangut ko wadi o tangut o darni hore mako darnde Allah o shar o dum haqi Allah on sharata haqi shar o goddo Allah on sharata boddum kimbe mofti ya julurde wali holore ha weti a famina ko mofti himbe ya julurde Allah a maulidi annabi sallallahu alaihi wasallam ma hada maulidi do dube on sababu ko mofti himbe jemmare danyarde annabi jo on yaldir mashallah do sababu ko mofti himbe na e boddum sababu man kan jumbando donno zaman annabi jo na donno e annabi jo wadi dum na o mofti no himbe na o moftai e onon ko on nyairi kadi ko on nyairi ni min gaton vi dum dina islam do kayen kaban ko wadi ngamin biya na dina islam do ka holore jokkirgol dari amma to biya a minin kam na dina islam min kuwata khalas amma to dina islam kam min biya sababu do shar'aka shar'anaka sababu do dewal shar'anaka ngam sababu do urata non goddo fere wi ma yo balle to e goddo fere fu nani raddu man o wi jammare laylatul qadr ay to islam modi be don biya diga salaf be vito goddo Allah jarri biri mo be go bid ase wanyina mo sunna bo ngam bid abe sunna do dum teren gotel fijata dum yite be nyimre jotta to yite don do to nyimre ko don amma lukal da halis do yurnu les wa tawan nyimre to ayur ay ko wadi ngam yake man go ngado occupité rek to nyifu yite do le haya to nyimre goddo occupé do go ngago wala hadara sa taw basira takama o wiyo jemmare laylatul qadri do yeditingo tingo jemmare maulidi burandu dammi docteur do wadana en kude do special risala ba ko dotton inshallah Allah hoy Allah wada wanni en giya de risala man timmi en botora be man to mimi mo kodi o wi hujjaman sina ngam jemma maulidi na jemma laylatul qadri na hebata ko den ka ko buri handugo sababu nako musabbab mais fi moto bot min kam do kam to ni philosophie banni kam
nden kam de annabi Abdullahi baba annabi jobo danya kam maulidi mako ka kanjo buri handugo do maulidi annabi jobo ko wari ngam sina yende do yardi annabi jobo baba annabi jobo annabi jobo da ta kilo khalas ko kay lorte ba wala to philosophie do kam en lorte ba wallahi en lorte ba en lorte en wi fa inta bo jemmare de Abdul